Chagali ilo mai, gorko goto ni vieti no mahambuli. Do bi ilo debo, rentini churi fulbidi eresu njima nimu. Yeno dati di mbiri, kwayo on, walarbe bulinko be njanti. Yeneru walarbe kala, muiwane mako to gurul, tawarakini jide mako to pati diuru. Kambi nguni, kotbetu vieti fukuti, ya baga baga. Kanko mahambuli, minyiko ni vie almami, wani yudimu, kufulbe walarbe, jodi vejebuko epalul, yeneru bakunu. Ko dum wadi der dati men ini mija wande be jawara diko en watindi be hodde e jara jagalde sebe nyakati en ngumina don kambe jawaran ko be be jogi jidigal e fulbe jawbe yube jawogo en anda be e der ridu fuda toro ngadi yubinde imani mum en dogande ma diwa nyoro hande aye baliri muri tento wiete tagante ini firtay pular inde tagante de chehe chehe non ko kewal sare wotir wona sare so hewi wona chehe den lamino may wodon diwan fodde dubi temede tati kambe jawogo en ko wonno gollal mabbe ko taynude kaaje be jeltine en jamde kala ngalu gitado leedi mbiadum ko ogde non kambe jaajaabe o gannobe be wi'a jaawgo en li fulamu jaawgo en haati koy lamdo mabbe cakkito biyetedo Mahmoudou Dia bandiraabe ben jaawbe caggal mun en odon gandi ko nden manna salli en ben yodi duubi temedere cappande joyi nde toñjonge ngari nde fulbe taagankoɓe jillube safalɓe laami laamu termes riwi hen safara mbiyete tourmis laam toro riwi hen yetti noon laamu diniyankoɓe sembe koli teguel e gardegol koli caggal noon koli Cheikh Souleymane Ball libi laamu diniyankoɓe ini mudorma en jogi cabantane tati almami tuggandema e Abdoul Kader Kane hayti Sire Bouba Abali to jabanelel nani tubakoɓe daade jimani tubakoɓe lumti ɗum woni hariji kewɗi ɗi kaleten ɗo koye jimani tubakoɓe nde ari waɗi waylo wayloji kewɗi mbaɗe nder Afrique. Fulbe walarbe ebe kadi noddire saybobe e wiide mabbe ganni mabbe be perigo fuude toro hande hande nder Senegal e nder perkuji mabbe haabe tawtoya e mandeng nde be jalti sabu karili mabbe e lamdo on biyetedo Samba tañe mabbe nayi fulbe charity caggal yaadu mabbe wajibinandu en tañere wotere rentinnogo cuuɗi joyi makam e yiwde mbolum makam ɗin cuuɗi joyi woni ɗiɗo suudu Hammadi suudu Bogoli suudu Da e suudu Maham e suudu Almami ɗiɗo cuuɗi ngari e nder leydi Dikko to Ardo Yabel to Gadiaga tawde kadi fulɓe yaalal ɓe tawi mawɗo yaalal ɓe o ko ilo yalade Diadie Sadiga sangre Borawal makam kono e tarikaji wonarɓe noon ɓe mbiyata ko ilo Diadie galojo ilo Diadie galojo honno e on tuma koto jara ɗo o dabbanno koto wiyete ñaami e nder kingi woni fuuda kindi hande hande woni koye falde ñoro jara ko commune mum bangge caggal nde ilo maayi tawi Maham Boly barnoɗo Sundiata Keita tawi teyano e wiide dartiyanke meɗen mbiyeteɗo Dila Fos tawi resino bi ilo debbo on rentini taƴi fulɓe ɓe e jimande mum e nder darti mabɓe koye on walarɓe fogoti e baga baga jalti miñum on mbiyeteɗo almami on woni tanum walarɓe jeebugu e balut yo sifti nden kadi nde ormankoɓe naati leydi ndi ngam jagguidde leydi ndi e laamade ndi ɓe bonnino leydi ndiɗo jaara e diwan mum ha boni honnoɓe hen cari caaki pusgu
wadi bendai wani hendo ginyantiru ya masina wani hentajre watre ndene rintino botanira be walarbe be jurbi wulu edo gardagul goto ebibi maham biete edo umandi wana bumandi futa media tv enterimu